jendu saru ramadan yo allah ya fokala julo koro woleuru ramadan dodo koleuru yurmende vietendu saru ramadan yo allah ya fokala julo koro woleuru ramadan yamira mahor jendu leuru kala jidona de alijanna sabundu koleuru yurmende. Don galtu da don galtu ne ay min de gudi jarna dem de wonno neddo so wadi mojjere mo fuf andina do wadi mojjere kadi ko beedo wadde mojjere kadi mo wattaano mojjere kadi so nani dum kadi beedo kanyum ni wadde mojjere ko mojjere go ka jam suudam kono gel Allah adduma e jungam ko weli bernam tan batta ka tinni de yam ka tinni de almugam ko yabani hande ko sabu dum mino ada wawno han nangude ba sa nangude almube kono nanguda almube comme no bibbe ma ada wuppana be ada yoga ebe jara kale mabbe kadi mo jida cumcumu tufni keba nguppa hala kadi nyamde kadi non be nyamir ala en fuko manki kala alum de ngel kadi jiida ne wada ko fotani wadde kadi ngitta dum ko fotani wadde ko ngartira dum e plate moddi non ko yettudem sabu dum ado wawno dalude men beedino mi tampere non budi yettuma e budi jarama kadi ka debbo turi a hewani yaadu kadi andino jaar moy be jaarata de wonno jaman hando ni ene hamni an kama dandir pawda ko engal ma dem gal ma heway jokkudi endam tan kadi dum non won lawul debbo yo suru jokk endam gasi ko hetti ko haade les ko e gorko mum aljanna rewbe won ko les ko e gorko mum kal ka hebaani jam galle ma wana wali wana ko ala cernu ala bawdo wonde mum kebata e barke mum dum non tinno ko badata ko beeda ko tinnaade mama gal dum no jara kala jarno kam hen sabu ko foddam tan banni sada na mi hen suhaabe ene wayno ko min addanaani an ganda ka nga addanaam kono ko heddi ho ko min waddi sabu ko min woni debbo ko min wondo ala sawbe be ngaddanaami be ala sako mi toppitoobe sabu joomen suhaabe ngoppi yumumene gadde ngaddini ko hola tagi bi addure e jungo ma ala sako be toppitoobe nyamdu mabbe yardu mabbe labal mabbe ko min waddi parce mi ñaagay haa kala ko hebi bi do ene wayna bo jogi hen responsable sabu ko min wondo min fuddi aynu dabbi ko dum don ala jaaram hakkune meden kadi min mi ñaagay haa Allah wadde ka yida dum mi duwa hi dum don kono dum don ala haa wadde hen mon demi jaaram sabu ko ko waddi kam ko dum ngardumi do sabu aussi mi ngardumi ko ala sabu mi wadde dum haa timmi kono jaaram ala hakkune meden ko foddam tan banni ya hay dum reba no cieru gor he wiidi sab dum ngado deedo gette ta yobi meda tampara needi muñal e newaare dum sabe wadi dum hakkille ma a tampara cieru gor he wiidi ko non uyi kafe de kaade de be ngala suharde uyi sa woyu yarde uyi sa boyi be bayna ko baddi suharde dum non tinno tan ko badata ko ma Allah yobbi so Allah jabi ma berne ma bu a jaram min no me haa bandi Dodo koleuru yurmende vietendu saru ramadan yo Allah ya fokala julo koro woleuru ramadan Marias ma ma day tampe mo dum ne sel jam to ngol de ka ko ko ngul ngulu de amma lay no wanda ay wala sel ga mo dum ni mo dum ni e mari min de aduno am do ko alhali hamdu woni hakkuni mayrami alsam amdu hali ala fof no wi'an mayrama lan dikam wi ko yida jon hamdu gindena hande kanyum wi ko tan dum woni ko wodat façon hala fo no mi hali kene wel e kene met e kene yurmino fo mi hali o wi kanko dal ko wi ko ruttake en tiaga min non hankari mi aani bi mi ara mi halan mami je
minde aisa hamdu dengol lawol min tiakhli kam ala fo hala kala ko wiya joni kay fere mu dum tat minde aisa to banki yalla en ciri do en chammi lesen donki jehentu ciar wasra sen hi gal ciar no amay kali wodono way wala ni bande don ko hankan kam ko na gisti tar no wadan no fo wadam tinnaay kam mako wana kay ko nan sud fenan faade hande min kala ko binu momi aduna mo wada kon goldo lawol ko ngati wi wondo watta ko marino wirno rutta hin ciaka te sa halde mako lawo dillino horo futini gise min kay ngol lawo kamay sa fami hamdu yow min hamdu mi meeda haldude mako min pawde der ko ko na woldo lawo odo badinaado kam om harjini mo fi alje odo kam ko lebol hinara mo om harjini mo ndiya min nani so alla mi ani ve meeda wadi ndani en ken paye ngol do non tare wayi ndani en fere ala be ari mi halni mi annan jura wi en jar cerno yaa en je hetto cer je ton jeewe on tan do mo rem batten dum do ngam ma so halni mo salon ta ko dum de heddi so katte so siti ala ndada la tan demo sago mako jeewe kala ko woni hen loral bingel nge ina batte ha no batte kankay wondu ko ngal batte ko wondu kanko so yi wana kanko wala to biddo wala to ala no mi yaa bi ma ala sax a hurtu yaa ko kon ko hurtu to kanko andi ko for dagar to kanko andi ko fewno to hokku bernde ko yidi so yiki fewno do jori sa hokki meram gida ada dan dum tamperta te fewna ta tamperta da kala ko yida fewna ta jori ga ya le fernde aisa en donki je hen tanto ciar bur rabbi de ala je no fosi Nuro ko lauro yurmende yetendo saru ramadan yo alla ya fokala julo koro woleuro ramadan he maries ndo ma ya mi fuji ni hambi maries no ho e sokno maria ko madda e anga mo dogata ka ambara waati de mal sana ala mbimi am assalamu alaikum koy malikum salam wa rahmatullahi o moyes mine malikum salam wa bayma ko mari ma artir jabbere mande neddo si yidi ma yiddu mun ci dem imin anu mbara ni ul jiwo mu yin ma e holno mbabi mi mbiri baral ma mbiri yin ma an ane baccia yewlu tan gura way ma ciugulel ni ma randa wul sa ñewnda ki amaya sa idi yide a sansar o comportement yo baara ne ko wa yi dem dem he ino baara ko comportement woni ko da yiri jaltur galdo jeya suwa wurben bayni mayano me bayni ngi kemi yibi suub yon mako woronta kon dum do kam arante dum wona tooba dum hay bortu dum ko problem hersan to wala wala me der mi dum dum kordo tampul ba ina fuke kel horbe ana do horna mi yibar yar ndiyam ha ya nana yar ndiyam mi wanti mi fufji ton fufja e o pam dan mi deje ko wala hala ma ga ka bi kaw ar futi yidde mbi futi yidde ma ar hedi kam wallahi lakim min ar futi yidde min ko jindira ra pari ni mi jida o ko mi kalda nan nandirami e le firto te yu kaw ko nan do kaw ma ko bi ma ko ko rukuma mino o funtin min ala fu mbadda mi ma mi ri baado ma na ko mbadda ma ko non jindira ala mudo mbada dum don retire ha laba cer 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 nan na kam don maryam min ko mi jijam ma ay so wadi retire na an nan mi do woto wat aduna hay goto andata wetata ay onon so jibina mo teru tan on ngelata yimbe kureji mon wombe dowbe te minan aran neddagal gongal amen gal ala e mon woto jewni no mbada la litade ni yidde yata ko haaji mu wattu hakille e bande en yewa kam to hales wona comportement resata ko hakille resata e wawde jogade wona ande angam no mbada ni wa resndirde ma ni ko tagi ko mi baro yimbe wala ko mi suguñ yi no mbara mbi mbara an an yar ko wona an kam selle hor an no mbaj ko bonda ko hollum ni e dum do wona chaay wondo dum do ko simis hanu heddala be chaay ayna be tan keddada chaay wot hal hal ayna dum don ko wonti meccal minen ko hen min nguri hen min mayata e min ala mbadda a family mi da hal dala pare ko bi jindira ra pare bi mame hedo mi ene firto do hayso ko dersu njaada mi abbe ha hatti non biida ka debbam ka debbam dum to garma nannuma dum tagi ka woni ma jodo wana nanni mi ko dum ha gile nenam gile nenam gile nenam ne wuri
wi habini kam tekel ma ha dem sala jebi velma metuma ka kurson tie ki a woni honol bi ka woni da ti muhari jam rema ko deb Do kolauro yurmende yetandu saru ramadan yo allah ya fakala jullo korowo leuro ramadan do kolauro yurmende yetandu saru ramadan yo allah ya fakala jullo korowo